alhamdulillah rabbil alamin machallah wurdama gasi sagodir wasifa wona taggede alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin Seydi Ba skay alhamdulillah rabbil alamin Seydi Ba alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin no ceerno ibnima nan no fatute galle alhamdulillah rabbil alamin ni machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e oɗo men ñalawma mowbare woni talata hawre sappo e jeenayyi lewru men mai woni setto taw ñaɗiɗe nogas e jeegom ɗo e wuttudungo Madina Gounass Douso e nder Douso Thierno alhamdulillah rabbil alamin machallah jitti bandiraɓe kala jitti julɓe kala jitti yeɓiyankoɓe Nangue TV kala to mbawi wonde alhamdulillah rabbil alamin oɗo saaha hajjiyankoɓe dental taka Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin ɓe jettima toon to Madina to Munawara alhamdulillah rabbil alamin welanoɓe e dow jaam ɓe mbaɗa golle ɗe e dow jaam ɓe garta e dow jaam e cellal e kisal Allah kadi newnan kala janoɗo ko ruttirade mo heɓani yaade kadi Allah newnan ɗum kadi ruttirade mo wuuri e nde Allah hoddiri kala ede nodda kala alhamdulillah rabbil alamin ɗon hunde ko noddede tan inchallah wona jogade atantuma yaade wona wasa jogade atantuma wasa yaade alhamdulillah heɓe ndeysan ene jaaha taw tinta ha marta ha mbiye hikka de hokkama biyaɗo yaaha hikkidaɗo yaaha wadde noon hunde ko noddado Allah Allah noddima tan a yahat won jiiɓe kadi ha heewi ngaalu ha heewi mbawi yaade kono Allah hoccinani ɗumen e yaadu walla e miijade hajjoyde wadde hunde ko noddede alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne machallah alhamdulillah rabbil alamin ceerno Raji An ceerno Nekebe alhamdulillah rabbil alamin machallah ganduɗa ko won ɓesata ceerno ballodira ceerno lomti dental ngal saka ceerno alhamdulillah rabbil alamin Diallo
machallah alhamdulillah min yeɓen ko Benago TV no wata ceerno ara en puɗɗima nande dande ceerno Baro mo Thiarama Ndiaye machallah puɗɗino dande makko wadde joni joni jiyam so Allah lamɗo jaaɓi jiyam ceerno alhamdulillah alamin puɗɗino dande makko alhamdulillah seydi Ba seydi Ba seydi Ba machallah كان ابن إبراهيم محمد على هدي آلكم كان برك جير محمد سعيد يا الله ما شاء الله الحمد لله رب العالمين ما شاء الله دوس اندر دوس ما شاء الله الحمد لله رب العالمين ما شاء الله ceerno e seto ceerno dental alhamdulillah no paati nder galle to alhamdulillah alamin nder juma to golɗe ene jokki toon ceerno Abdoulhayi Diallo ceerno Jalaluddin Mahmoud dennagal ɓesdugo ceerno ko kala e dennagal dental kala machallah inɗele ɗi wayno toɓɓe jum haaji jen ha e juurade ceerno men mawɗo e on saaha kadi duuse kadi ha galle ceerno inchallahu mawla noon yeɓen ko Benago TV wawde beltanade machallah messuji moɗon ɓatikeji moɗon guila to banggue WhatsApp ga jom mbaɗen messuji haade banggue YouTube to mbatton kadi commentaire fo eɗen jiiya machallah jogui hen weltare no fewi no fewi jarama no fewi jarama no fewi machallah aɗa beltana sanne ha joni numéro men WhatsApp ko 78 119 00 65 jogguiɗo ken ɓeyde e nder golle ɗe jogguiɗo kene findin en e golle ɗe kene haalan en ko ni poɗɗa wadde ko ni ha ɓuuri garɗude bisimilla muɗum ɓenta kala ndinde ko watte ko ndinde golle ɗe alhamdulillah alamin alhamdulillah rabbil alamin ndi jonde nde gila inɗeli ha e waynotoɓe ha joom haajuji en fate salatul fate duwaw boto amin oɗo ɗo jinnaɗo men Baba Kulika wiyete legal sifaw Baba Kulika kanko woni ɗo ndesan legal sifaw kumpitide ceerno e Saydou gurdam ɗum gila Dakar hakkude mum e Senghor gila Dakar hakkude mum e Alaji Bayla gila Dakar machallah gila semaine de fer ndeysan soɓe yewta ma faate ɗum ɗon machallah kanko Baba Kulika machallah kumpitide ɗum no fewi no fewi no fewi noon jetti bandiraɓe kala koyno jinnaɗum Baba Ali Ba legal Afia ɓe fof kumpitiɓe ceerno Saydou gila to Dakar to gila semaine de fer machallah Alaji Bayla machallah nde mi jangga ha yiidete ɗum Saydou ha ceerno haalde o foti haalantema ko fof haalde waɗi woni jaatige ceerto boppo machallah skey alhamdulillah dental kadi immima gam adda juurade ceerno men mawɗo radiallahu taala anhu alhamdulillah rabbil alamin ni bandiraɓe juɗɓe kala machallah alhamdulillah rabbil alamin ceerno Abou Sow rasulillahi wala fulɓe jeeri Idi Sow alhamdulillah min yeɓen koɓe jaafo dirali ɗi ko ventiloji ɗi no piyo fof waɗa ventiloji ɗiɗi ko ventiloji kala jarɗe no jama o ventiloji no goodi ko ɗum dille ɗe mbaɗoje e nder hen bandiraɓe jaafo alhamdulillah alamin ceerno Abdoulhayi Diallo ceerno Jalaluddin Mahmoud
آمين يا رب العالمين. ما شاء الله. الحمد لله ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين ما شاء الله. جورama ceermen mawɗo kondirama joɗɗo yirmondirde yafondirde alhamdulillah alamin jande gonɗo jan horum alhamdulillah alamin inchallah ceerno Abdoul Hayi Diallo ceerno e Jalaluddin Mahmoud alhamdulillah rabbil alamin. العالمين. ما شاء الله. الحمد لله ما شاء الله ليه ما شاء الله الحمد لله العالمين. ceerno Jalaluddin yalti juma ka ngam faade galle ceerno duuso ɗimmongo alhamdulillah alamin.
machallah dentangal nan ɗo dari kadi ceerno machallah alhamdulillah alhamdulillah machallah alhamdulillah rabbil alamin jeeɓe ko ɓe nangue TV machallah yittimi galle ceerno machallah alhamdulillah alamin alhamdulillah آمين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين ما شاء الله الحمد لله رب العالمين ما شاء الله الحمد لله الحمد لله من ko ɓe nangue TV beltanama sanne ñaganama jaam jetti julɓe kala jetti bandiraɓe kala alhamdulillah alamin e garde kikiɗo walla mbiyen subaka jaafa kadi subaka ha ɗo ɓuuɓɗo deeƴɗo alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah machallah alhamdulillah machallah alhamdulillah alamin zar silla musidɓe tedduɓe tinodira nanggodiran yiɗen bande ko jiɗanɗa hoorema Allah jarama on jarama dokkel bandiraɓe kadi aadi ha janggo so Allah ko lamdo teɗiya